Assalamu alaikum, information international ara en hewtido e kumpite kesse kadi idon andi hande kumpite burde hitude den ko alaji Cellou Dalen invitation mabbe on ton e TV5MONDE ara non TV5MONDE noddunobe landibe programme candidature mabbe on e programme fi hotugol mabbe gol e programme babe arti haabe yide sidia toure ko honnum be yewti ara no yewtere den alaji Cellou udditirno yewtere den billoba e fonin kamenge benki be nanga e mo holliti aduna on fof ben non ko kinakpaabe ko gouvernement ngon kinapebe yo be nyenyen e yaltinabe ko buri e yawde be holliti aduna on kadi radio ji din e teleji din fermanodo tan dum bonnono golle sukaabe buy wombe gollude ko peyi mabbe mama diem be respecta yimbe leedi ben jeunesse on si yalti manifestagol be fellaabe bar reel do mamadi jodi o wari pili de 58 person ara dum non fokk faybe be timinaale hay 20 ko holli kadi wondema o wetedo colonel celestin on kadi o nangano do sokado hitande ko be accitimo tay o mayi o wi ko fewndo ontuma organisation francophonie on indi afseti guiné yobe artu ko mojobere sabu hibe respecti droit de humain on fop kala ko tawata lando moddo hino afseteni no respecti pey mungo mamadi woni hebe respecti dum non ko do woni sabu yobe artibe o yidon don o antasi tawi hadi francophonie hino renti e sibe renta awa be humpido i elaji do fo di problem ji do fo di maladie do fo dum non fo ko laamu mamadi hebi harayno ko mamadi dumbuya innuno kan kala mamburjo kala tawado ko transition o medata tawede ko laamu yewtete ma ko laamu halete fimu o tabetake o yeltike o yeddi dum non fo ido andi constitution mo tawno don gon himo interdise yo colonel jo jettu laamu ha para o yilto o wonto e candidat ara yon constitution ara no don mo salino dum ko do wadi ha be sans une constitution don be windi constitution mananta horema wo tawa kala falado pose de candidat dum non hari ko kambe wonno laajande horema be ara non alaji Cellou holliti nebata be hota be falama hotude ha journal sejo TV5 lando TV5MONDE on landemo ene mo kon suma wendi dum don ko halata fewdo do taw haray non mamadi dumboya ko kanko jettuno jongo makko won fawi e constitution men on hudi wondema o respecta e kala regle ji di o tawi din ko der leydi men o gaynidi jibutude o gaynidi sanjode ha o wadani hore makko regle ji makko haray be lanno mo kadi hakkuna makko e sida toure ko honnum be yewti baabe yidi o yi yewtere makko hakkude makko e sidiya toure be yewti fi billoba ko be kinapaako sabuna ko omde teniibe borniibe teniiji araniibe ko gouvernement on ta gouvernement on yaltu ina anda ko hontobe woni kibe ande ko hontobe woni billoba e foninke mange yu gouvernement on yaltinbe kala ko be waata wonde kadi yo be won e hore jam haray o holli kadi be yewti kadi o wiyeteedo Sadiba Koulibaly o ngande on kadi ko omde teniijo on non kadi be nanguno mo be soki woni balde be enni wo o wariti dum non fo hakkille wawali jabude o hollutuno dum non aduna on fo kadi e o docteur jo wetedo docteur Mamadou Jabate on non kadi ko foto Mamadi Dumboya o sunni be nangimo be sokimo be innimo wo be nangimo be sokimo woni balde be enni o mayi e o colonel jo wetedo Celestin on kadi ko nangado sokado pandan hitande ko o yitete tay o mayi dum do fo di probleme ji do fo gelu hino wallini hino wure di tuubi sedaji do francophonie hino yeltito inna mamadi en ki be respecti regle ji di fo be ala jamfaade hay e goto be ala toyude hay e goto ara information ji men ngande ko do wonde hannude ha on tuma kadi sallaje.